bandiraɓe fulɓe bandiraɓe aduna ko dilli foof wonko dillini ɗum ɓuuri ɗum doole nolletaki asman ko ɓuuri cuurki sayi cuurki jeygo sakki less bandiraɓe holko kewi ko jaam ceerno Nourou Ba ganda joɗɗo gandal gandaɗo e nder leydi Sénégal kono ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko andude e nder aduna ma mo holko dañata walla holko dañatma yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko kayitaji jaaha caggal leydi walla garta ɗum kadi ko ceerno Nourou Ba yaawi hen an mo ganduɗa yeehi ha joom suudu ma nana yawama ina wima wone gueɗe yaawi hen ko ceerno Nourou Ba ko mum ko wona kecce aduna foof nana haala mum ceerno Nourou Ba ka jiɗɗo debbo walla an ka jiɗɗo gorko yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko nanede aduna o yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko udditade yaawi hen ko ceerno Nourou Ba sa yiiɗi ɗum hebde holno mbatta ko 77 403 33 33 koɗo cité Djily Mbaye ko ɗon o tawate ceerno Nourou Ba ko mum ko kecci ngala hen bandiraɓe fulɓe bandiraɓe aduna ko ceerno Nourou Ba ko yiya ko hen ka yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ko nototoɓe mum koye balɗe tati o rokkatma woni e sohlaji ɗum noon ko ceerno Nourou Ba ko minen kala min jaaɓi ɗum onon bandiraɓe kala periɗo amen toon yo wi amen hayyo e bandam emini toon to ceerno Nourou Ba. Allô? Oui. Ça va? Ça va, Amadou. Ada selli? Kenam garam jam woni toon? Jam wala. Le an dagel ma ngel lesdude bara fojani? Ah. Ala foji ko bida galla ma foji de. Barata do buri wede galla ma. Ah wala bo galle le an gallam kayno weji kayno. Accudu mina dede ma waɗi mo sene mi heɓani ɗum e téléphone makko tottanmo ko jaltuɗo e to yeehi so yiɗi makko gorko mate wonanda ko desade ko mbiɗa ko yoni ko nganndumaa ko meeɗa haalde ko moƴƴi aɗa fotta oto jottaɗo so yontama yo resoy wacca resade ɗe eyi mbiɓe ayi min coodmami cottumama o huleni wawa ɗum anani aɗa boninede pourquoi an onde ari ɗon nde ana hoore ma wiidema ko desade eyi gasini wona gueƴe anani garduwa ni tan mbaɗata alle keppa tan ko debbo ma suutoto ɓe gara ɓe gadda oto yon maɓɓe carcasse on bolle puyɗe ɓe gara mbiyaɗo coro allah no yawi tan yalta e meddaji han hoore makko tawi ko jontal mawna gorko waɗata yontede nafi ko gorko debbo wona gorko joɗɗo jontaɗo nafi ko gorko debbo wona gorko min bandal men balle kam rugi de nana ɓoɗa tan rugi ɓoodi ha yalti galle ɓoodi kadi ha joni nan ƴette katka ɗum jogono pertude noon e ɗo noon hande jonde ala an kam looge mbara yettitade ko jamma poɗɗa ɗo feelaɗo police convocation o ɗiɗo binte tawi ka chef de quartier walla ka indicateur min ɗi siftanan ka indicateur binte man siftinam ko welata fittaram ɗum accu hulɓinde ay o convocation mo jiiɗa ɗum ko poti probléme aɗa ko mbiya tuba wiyata poti probléme ko e am grand probléme waɗani no ayno cemmoɗoɗa e amni janggo notoytoɗa janggo noto sinna walla noon ɗum no rugi artiri ɓuuri hewde coɗ sa yi mbaɗa siftinma police so waɗimo convoqué ka arani ɓe gaddata ko oto maɓe ɓe mbaɗma molete ɓe nawma ɗum waɗi mbaɗa siftinma ɗumta ya waɗa molete huno ko ma e ndoɗi min memi leggal anani ko keppuɗa o woto heɓ
képp naa ko police ara tak ñami do hen a dañata ɗum Allah rokkata mo mun min a dañata ɗum min police en ko poti problème min toon nawde e nan kalama gonan aɗa binta a siftorta kam de ko welata fittanoon an tawi tan ɓiɗo gonnuɗo e ma joom cardiaque tan maya amin ni gara bayano naɗɗo safno ni gara ay mara yitani ko siftonan ma wi ngi nanara jang walla bawa jang anani mi welto kono gara siftono joom galle ma convocation angay fonno wonde chef de quartier tan kala pelentade tan totteɗa de wiema par l'heure les convocations